min dal naati ko doyde ƴeewi ham ƴeewi ala ko mbawni ɗum de rewɓe ɗiɗi mi wawana ɗum par ce que hanki wonko erreur goto mbaɗi hanki jamma ɗo gonnomi suudu Layla ummimi jiimi suudu Jalika jiimi toon noon ɓe yewdidema tan ha ɗanimi toon minen fof min ɗani nani wiya min duk less kanke hoorema ko findinimi kono yami ronki famde quoi parce que ɗum ɗo yeti ko mi wowani ɗum te Jalika ne mi sikkani taw mbeɗa wawa wallude e debbo goɗɗo mo wona Jalika pourquoi hanki tellement suudu Layla ndu no faɗira em te won premier jam e suudu ndu on so yi ha ɓooyi no foti wayde est ce que ɗum ɗo en yaha badda boy ha selli jambol woni no fe téléphone o haɗa ndim werdude mi weddimo comme d'habitude tan no mbaɗatmi ni an ɓuurimi andu nden gartumi tawtumi ɗo appel ma manqué mais instant o mi jaggu seeɗal somi pari inchallah mamo noddi entré Assalamu alaikum. Alaikum salam. Mbaɗɗa jam tan en ma sohluno taw jooɗo merci mbara fofti machallah min de mi sohlonnoma ko hewno ko ɗo hanki wona ko weli ɓernde mum mais jinmi ko tan gandani c'est pas de ma faute Jibril o arna hina kam waɗa consolé a andi tan worɓe mum o fafɗani ɗon min ni nan mi coowo fajiri he sam mi faayi nden pindinmi ɗum mbimi ɗum yo ar mais mi jagiranima nawliraade jinmi ko tan gandani min jam tan jinmi ɗum fof mi nani ko ngulloton ko fof mbaɗɗon ko nufaram he mi nani nenama ko haala ko fof mi ɗanaki kono noon yaltani mbeɗa andi somi yaltinde ko tooka tan ɓeydata sabu omo wawi wiide ko min e ma ni gondi hen aɗa andi ko jimmi haalandema seeɗa alay sago ƴefta responsabilité ma ha timma oto yejjit ɗum ko enɗam ma yumma labani ma addi oɗo ko an yiɗi ɗum addi fonduɓe ha fota komi jurmiɗo o ala e dewgal wonna aɗa waɗa enɗam mon bona so bonino kadi wona to monɗo tan haɗata sabu mon fof ne jogui enɗam muɗum
ɗum noon hen ɗum ko hen bonande kadi ne kala to jiiɗa rewɓe kori wawrude koye gorko men jii ay ko mbaɗɗa ñandene ko ɗum ne addana rewɓe yawdirde en addana ɗumen habde ñande fof ɗum kam tinno oto watta ɗum kala no jiiɗa galle weeli ko gorko wone gonga te jam Jibril woni jam wuro ngo ndeke mbino mami ar mi wanma expliqué ñaafoɗamin no feewi noon ayi an sa sikki nen keccirɗa kam noon ɓurirɗa kam haqqille aɗani baggo hoore ma ayi minom jitar koye galle nawligo ne heewi yayam ko lembel walla anda ɗum tagi ɗo kala ko mbawɗa ɗo wat mani gancé mi ɗum andi fof ganduɗumi mom haalon gotum noon ma chéri sa yiɗi foftade poftina Jibril a haalnan mo gongo o nana o waɗa par ce que so wona ɗum ma ɗum musa hakkude minen ɗon fof ko nandi me nder oɗo galle yaltinani kam ko mbimami ko ginnani tan min jam tan jinmi te ñimmi ko jagirana kam hen tan wani ɓeysu jam o nder wuro hen comme si min wona jam gandum e nder galle o Jibril sa yiɗi yon okkuma jam an idotomo hokkude jam sa hokkima jam dañen jam enen fof par ce que mbatta ko min ɗum andi ko moƴƴi déjà som ƴeewim tan mi anda an ko kalta ko an dokkal ɗum sa e ɓerde ma nde Layla ça se voit que a majjirama ko heewi mais t'inquiète woppuma poftoɗa mbeɗa andi a safti désolé du dérangement nene ha seeɗa désolé du dérangement sir yaafa wayno yaafa sertirta kam noon Jibril kam ɗo tawtata kam so gorko wonani e gonga galle mum welta mon fu yahoto ko guuranaɗo saabu a nani sernaɓe ene kaala kala guuraniɗo debbo o fondani rewɓe makko yawmal qiyamata ko guurotoɗo o yarata ko banggue ɗum noon tawde Allah ne resnuma hakkille muñ jangudire jikkuji ha pamodiron hakkude ma e ngoko ma e oto wonno idiri no a aran tan ganduɗama oɗo nde ko garannoɗo ɗo so ari ñallata ko gorgol mum tan salminta hoota ko jangodiral jikkuji so jangudire jikkuji ene gasa wonde ko jiɗɗa hen ko keɓa hen mi wawa min mi yaadani hen ko ɓeydantumami hen ko gueɗel gotel dowɗo Samba ne ɓilo walla Demba ne ɓilo hakkude ma e mabɓe yo ɓadodir mbasa wiide o haalande o ko wodani kalna ko woodi kalna ɗum jiiɓat galle ma kala to tawma to ɓe tawma yo won gonga e ma min de ko ɗum dokkumami conseil jaggu ko bande baba waɗ hen duwaw de il faut mbaɗa hen duwaw par ce que affaire o waɗi compliqué de so Allah jaaɓi onon fof mami noddu on joodoɗen jewtiden mbiɗi ɗaminino kadi so joddim en jewdima en pamodir taw du ko ala haala ala moƴƴi tinno jarama Allah jarama no wortego
waa barkin fami te saha situation nguurten ɗi waa yaadude e won certain sentiment uji quoi liggéey aussi a waa ɗum waddude probléme uji gaccata ɗi galle ma bon sa ari tan ka poɗɗo wadde concentré e poɗɗa ko waddi ɗum liggéey kalen ko mbaɗɗa ka fotani wadde tan en heewi feeñde e liggéey ma woodi tout le temps waɗ focus e liggéeyaji aussi quoi gueɗel gonguel ngel aussi wonko jiɗimi ko haalandema hakkude ndam e rewɓe joguimɓe e galle sehlam tawi tan gonga kalde tan min sikkani taw mbiɗa wawi wadde rewɓe ɗi mi sikkani par ce que ayi ko namni ko mi sikki tan ɗum ala yam par ce que fondude weeɓani allah e hoore mum fondani te an aɗa andi ɗum mayimi e Jalika hakkundam e Leyla mi sikkani taw ma wawi yaade te min ɓurno kam ko foftinde mi sikki tan haadnode nde e Jalika mi sikki ɗum ɓurno ko ha mais mi naati hen ha paari kono mi sikkani taw en wawa continde an kam ɗum holno wawiri wonde an Jibril humana debbo ƴami humani ha hurtini ɓe kalnani men min ɓe kalnani kam Ramata noon min kañum ɓurmi felde no min mbaduno ni o wawa tan noddude kam tan o haalana kam wona haydara Jibril ko suuko te haɗade Jibril ko kewɗo gacce hirsuma wawama huccita haalanma ɗum kam wona haydara Jibril en koɓe tolniɓe e resde koɓe tolniɓe e aduna maɓɓe goppen ɓe mbaɗa aduna maɓɓe mi haalanma fulɓe mbi gool fof rewi e ɓoggol ko ni tan kono noon Jibril min mi felanimo mi wimo ko Ramata pelmi min ɓe pasnaki en aha kay sabu sinno ɓe teddini men no ɓe mbaɗi ni wona noon ɓe mbaɗata nde ɓe ngari ñaagade nde Jalika wona ɗe koyɗe ɓe jaɓɓuno malaɗo neɗɗo de si andira moƴƴere moƴƴi tan ko mayde e moƴƴere he aduna o fof andiri famima tan ko jaam boy woto fonton ka gorko mawɗo a wona cukalel ono halno desirta rewɓe ɗiɗo mbiya a wawa fondude ɓe te ka gorko mawɗo gon a haali gon gaynani taw mbiyatmami ɗum ɗon tiiɗani heewɓe aneni heewɓe ene ndesi rewɓe mumen ene jaggi ɗumen ene pondiɓe ne feewi mais an gadda debbo ma ñande tan ona e haali ɗum aɗa wiya a sikkani Jalika e Leyla saɗa wawi fondude ɓe hakkude mabɓe ɗiɗo ka gorko mawɗo wona ɗum kalata kam ɗum ha Amir boy sa mbimam ko comme ganduɗo hooram te aɗa andi an a majjani wonde ndewdimi e Jalika wonɗo min ndewdi ha heewi te Leyla mi witami yiɗade witami yiɗa aussi mais mbeɗa andi kam ko tinemi ko to e Jalika mi sowa taw tinɗi ɗum ko won erreur mbaɗimi ɗeɗo balɗe jawtuɗe Leyla yontano yimi he Jalika joɗimi toon mbeɗa yewtide Jalika Allah waɗi lelimi ɗon e ɗanimi ndeket mi wendori joɗimi ha wendo tan nanimi nenam en wulle en kaase galle he ndeket ɗum wonno e kaas noon tan ummirimi kuccimi less ala fof nenam heddinanimi e yes Leyla fof noon ko min waɗi saabu Jalika haɗinomi winomi fotani arde suudu winomi yomi yaha tiiɗimi hoore joɗimi ha ɗoyngol tawimi ɗon mais yayam soto foti haalandemi gonga mbeɗa sikki o fonno accude tan hamen telde minen ɗiɗi o haalanam ko yiɗi ko haalandemi mais yeeso Leyla o haalnimi ko yinno ko haalde fof ayi ngal ɗo dewgal
fotani ittude jikkumba Allah waɗi e ma o ha yimɓe gandirmama te mi andinma neɗɗo so fasnakima ñagata kom debbo on nefanma kono garɗo ñaagui afama on ko pasniɗom aduna noon ina heewi no wayi kadi juumre bani adam fof juumat kono sa yiɗi wondude neɗɗo a jaɓanat ɗum juumre mum jaafaɗa ɗum juumre mum ganda niɗɗel timmani ngal ɗo dewgal baɗa ngal yo wama ko ɓiima goɗɗo adda ɗon yo wama ko ɓiima resi wadde ana natti jagguiri Djibril ɓiya ɓeɗo min cikkanim kala ko mbawma waɗa e aduna ɗum fotani muus par ce que muñi ko heewi e aduna ha yimɓe gandirma muñal gandirma muñowo jiɗma korsinma teddinma mi meeɗa haalandim celɗa jiddi meeɗa won hakkude men ko jaam tan woni hakkude men seydi Ba artir hakkille ma woppu kaɗo haala kuccen e goɗɗum ɗum ko dewde sukaɓe tinno noon wat ko mbimami ko anani ko noon mbiɗa ko noon jiɗirɗa moƴƴi ɗum noon en muusimi te yayam o yawi hollirde jingere makko o yawi hollirde kanko Leyla o jingani te ala fof to rewdani e Jalika vraiment Jalika ala ko waɗnani nenam kono sa ƴeewima rek a andat fof makko e Leyla o huccini ɗum aɗa ɗum déjà ko probléme goɗɗo jogori addoyde ɗum dan ne jogori hanqiɗe seydi ma holno jeltitiɗa to Leyla gimmuɗa ɗon jaaha heddude Jalika leloɗa toon ha 5 heures du matin ɗum ko erreur bref ce sont des trucs à régler te aɗa andi gorko ne jogui hakki e rewɓe mumen e rewɓe ma ne jogui hakki to maɗa an ɓuuri andude jagguiri ɗum noon pondaɓe ka gorko mawɗo a wona tu n'es pas un gamin mais ɗum wewan sehlam Allah horum fondani te an ala ko majjiɗa hen ɗum ɗon foof accu sont des trucs à régler ɗum aɗa andi ɗum d' accord mi nani haala ma ala caɗele ma waɗ no mbiɗa ni accumi wiya galle tan ha après eyyi min kaldo e hen boy ka gorko mawɗo tinno e hoore ma tinno e rewɓe ma gandaɓe kamɓe kalfuma an halfiɓe kalfodiroto ɗum mbawmi widema de d' accord jarama ok merci merci a demain inchallah ok noddanam dow ko jam ko kewiɗo hanki ko mi tini fof kono fof noon ko Djibril waɗi on responsabilité ko responsabilité makko onon noon rewɓe ɗiɗo resaɓe ɗo ɓe so tawi on jiiɗi foftude oto nangodire kon nawliraɓe nangodire kon ɓiɓɓe yumma mballon koye mon mballon joom galle mon mballon min ñaldoɓe mon ɓe wonduɓe e galle poti ko jiidude yewtidde habrodirde suurodirde e nanodirde yimɓe ɓe kadi ɓilto hakkude moɗon no sifori fof o ko kañum addi on dokkumo respect minen min keƴora hen nde wonno so tawi a rokkani gorko ma respect jinnaɗo gorko ma ala hen gueɗal nonno ko to foti idrade galle o ɗo ko galle jaam
hay goto andana min legal he haydara kala ko yene amen ko nder ɗo haɗata tinno ɗon noon ko men woto wonko goɗɗo ko men yo haade e men galle o ɗo ko galle jam hay goto andana min legal he haydara kala ko yene amen ko nder ɗo haɗata tinno ɗon noon ko men woto wonko goɗɗo ko men yo haade e men ballon koye mon ballon joom galle mon Allah jarama on jarama ko ɗum noddirnomi mboɗo haala hen seeɗa ko heewani ko kewi ɗo ko aɗa andi mboɗo andi Jibril ne andi ɗum ɗo fof ko peeje o jogiiɗo laysere mum tan ne seeka ko kanko fewji ɗum ɗo fof famɗende haqqille kay yoni e joom galle ma hurtina ene foti leloyade toon yaha leloyoto ma ɗum ɗo fof noon ko an tawno gila garɗa ɗo garduɗa ɗo tan ko tajja ko an waɗi ɗum Jibril haydara waɗani ɗum fof ko kanko waɗi tawno o feewani Jibril moftanma hen seeɗa kono kalantumami noon ko ya ƴettu responsabilité ma ganda jogade rewɓe ɗiɗo wona ko weeɓi mbasa wonde nofru woturu noon andano e debbo ko wonde debbo mesalal ne ñoota hakkude enɗam kono wona jogade laysit mum ne taƴa tinno e hoore ma mbatta hakkille ko mbimami ko baba jaafoɗade a fota laysa mbeɗa hen tega dande nene comme ko mbiɗa ko tan en laydina te sinno ko sagam ɗum sah wodata heɗum immo ko min jam tan jinmi ngo wuro te ko mbaɗɗo ko ɗo ni hen tene min wi noon Jibril mi añani yo wadde ɗum min layi hen ha hande ɗum fof wodi te ka tinani mini yafto kadi ko moƴƴi ni tan ñande fof yaafo ha mande a waɗat bone ma tan ndendina galle tan jiiɓa ha bona duttoɗa mbiya yo yimɓe jaafo yaafo no waɗi ɗo haaɗi te oɗo mo mbiyata haalni hen Jibril hay sa welma mettuma ɗum koko waɗanno tan ala ko mbawɗa hen mi nani haalma baba kew ko ɗo noon mbirɗaɗi tan e début o fof ko min baba min mi hersani joraɓe mbera haala to dewdimi ɗo e o par ce que onon fof onon tawa gonga mi waɗi ko fewani te mbaɗimde ɗum kadi mbeɗa andu noon mbaɗim ko ɗo fewani kono noon neɗɗo ko neɗɗo tan oɗo ko joom suudam comme no o wonirni joom suudam menen won dewdimi e o tomi rewdana hay goto te ɗum ɓe sikko onon fof onon tawa ala ko muñnanimi min mi ala sehil sah kanko tan woni sehilam kanko andi nderam e bowalam te o muññi kam o suuri kam so woni e met o bone seram so woni e welam o bone seram hanki noon komi jaaɗa ha instant mo ganduɗa mi wawan jaggude hooram par ce que kanko tan miijtonomi
aɗa andi tan gorko ngoɗa waldude ngoɗa yewtidde pina ñalam go tan wiye hande walano suudu ma suudu debbo goɗɗo waliyat on premier jam meeɗa yidde o wuur ɗum on jam meeɗa ɗum yidde gurdama kono Allah noon kañum hoddiri ala ko mbawmi hen ɗuɗim respecté mbiɗa yiɗimo kono ko kalim ko e nder haalka tan probléme o addu ko ɗum fof to dewdim ɗo e o ɗum wat kam wadde mbaɗim ko onon jarlo onon jaafo mi wonta wattude kono noon nene ayo mi yii onon badde mak tan kono gandam mais min ɓuri kam hawde fof kala nokku pinɗen elle ane oɗo yeti on ɓeyɗo to majjiɗo oɗo mi anda mi ronko famde quoi eyyi ɗum noon baba yimɓe so gondi masdirat yimɓe so gondi go fof ko foti tottude goɗɗo respect par ce que aɗa neɗɗo ma jibnani neɗɗo ma nehani a foti ɗum tan tottude respect wona comme mawɗo min heccuma ɓe o jibindem tan non min ala e ma respect non wona noon wona aduna neɗɗo a jibin ɗum tawa ɓurani ɗum hakkille neɗɗo a jibin ɗum tawa ɓurani ɗum diini te kala ka yiɗa ɓi waɗe hoto waɗ ɗum ɓiija noon o ko desteet ɓoyta haydara ko o watte ko e gallo o yiɗa suyi galle gorko makko waɗe ɗum toon go fof yo jaggir yimɓe no jaggirne hoore mum so jiiɗi foftude ƴa huywere bonde hay fulla goto ala e hoore ma ko oɗo mbiyata kam respect o sino respectude ma joɗata ko ɗo ha oɗo waktu ne wayno ñiiri ɓundi ni moɗo an ñakki joom fulla goto ala ko hankandi ko haalitono fof tole ngay ni haalama gasi ko ɓuri sattude ko ɗum waɗi wadde wiide yaafum ɗum fof ɓuri sattude tinno ɗon noon e koye mum ɗum ɗo oto wattu ɗo ko ɗum jinmi on jarama ɓikko noon gila o ari de ɗum iwi ko woppanam ka kadi gila o ari woppanam ka yimɓe cuurti yimɓe fof ganda hande Jibril le galle o kala ko bonni mum on jeeya hen an waɗi jeygol e reedu hay jeygol goto mi waɗa min mbeɗa yaadi hen yawni han deggudoe salle dal Jibril ɗo paɗa to suudu de suudu aɗa de ko toon jonteɗa mbimi ya heɓoye nder kanko yo fa dow haydara ala ko ƴakkatamo toon nder suudu dow tan payim nembirana so naati ɗo e suude he sok ƴetta caabi ɗi mbaɗa les jeganayi ma ani kala mami ko min hane mi t'inquiète surtout pas won hen hunde won ko konngol jottugol no jeeyi ɗum ko kangal andu ka haalanaka a faami inchallah ni aduna ko muñal wawi fof oduna Allah jooɓa rokkirta ɓesgu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñ Allah ko joom yurmede woto ñoheemo woto koynemo woto bonni gurdam makko Allah joomam ko joom yurmede oɗo keɓine aduna ko muñal wawi fof oduna Allah jooɓa rokkirta ɓesgu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñ Allah ko joom yurmede
min koy mi ronki famondirde e siraɓe min koy mi ronki yewtide jikiraɓe sabu mo ɓesna